Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande reftu adoto haɗa jangede ko ɗo jangonoɗa hun endu to adima hun endu hakkude bindol hun endu sara bindol hun endu so serindima hun endu wadde a faami ɗo tan woni suul endu ɗo noon ko janginima ɗo so adima hakkude sara so serindima alama wonde hay goto ɗo woni tonngol ngol so adima hakkude sara walla serindima inde ko wotere kala har feere ni jangirte wadde joni noon tawde Allah wallinamo a jangina ɗo en ɗiggi heddi ko ngara jokka mbaɗa ndani henne kadi garna har feere wonde ay ndeɗo har feere andeni mbaɗa ndani nde har feere mbaɗa ndani nde har feere mbaɗa ndani ay ɗe nandi kono ɗe jiida ɗe nandi kono ɗe jiida ko ndeɗo toɓɓere lesnde addi ha wiya ja tongu ɗo noon toɓɓani hay nokku wona dow wona les innira ha tongu ɗo noon toɓɓere nde ko dow fawi innira ha tongu ay wiya piccuɗo ɓeeɗo tato jangata ceerndaɓe mbele to jangde ma ari yaawa jangde ma ari yaawa jangde ma ari yaawa joni ɗo henne so waɗi ndani henne kamɓe nandi yaadu ni mbaɗata ay ɗo woni ha tongu so waɗi ni ɗo ummatoɗa ngara ɗo gartaɗo ay ko ha tongu woni ɗo ay mo sa ay ko ha tongu woni ɗo ko ha tongu woni ɗo ay sa teskima ay koko les les fayi les mbaɗɗamo oɗo ari fawi e dow makko ay oɗo fayini waɗini ko ha tongu kono tawɗamo ko hakkunde bindol mbiyatamo ko ha cewɗo ay ɗo garɗa ay ha joni ko ɗo mbaɗɗa ndani henne ay haga hatta ay ko ha tongu woni ɗo ay kono noon ko wiyete ko ha cewɗo teskede ko oɗo jokkodiri e makko wadde mbiyatama ko ha cewɗo piccuɗo joni noon ko ɗeɗo toɓɓe addanma dañde ɗo wiye ja tongu ɗo wiye ja cewɗo ɗo wiye ja cewɗo ɗo wiye ja cewɗo piccuɗo ay ha tongu o arta ɗo wonta ja tongu piccuɗo ɗo tan mbaɗɗa feere janguɗa ɗum mbawɗa ɗum laawol gotol wona jangde ma yaawi hankadi kala ko jangoya e nde ɗo windande hankadi annatama wadde windande ma hande nde ko ɗo tan nde haaɗi ganda ja tongu ganda ja cewɗo hakkude wiyete ja cewɗo
ɗo wiyete ko ja cewɗo piccuɗo o nani, ɗo ko ja tungu piccuɗo. Nden non ɗo so ɗiggi a sirti e majjere ja. Ja hankadi ko jangeten ko a sirti hen. A faami ɗum moƴƴi? A sirti e majjere ja. Joni ɗo woni ja tungu, ja cewɗo, ja cewɗo piccuɗo, ja tungu piccuɗo. A faami ɗum moƴƴi? Mbaɗen dani henna. Hankadi a andi ko nde wota jangami hande waɗani ay kanji fof koye nandi. Oɗo ko ni windirte, oɗo ko ni windirte, oɗo ko ni windirte. Ko toɓɓe ɗe tan wayata haala ka. A faami ɗum moƴƴi de? Ay ɗo toɓɓe ɗe toɓɓima hen wi ja tungu, ɗo toɓɓani mbiya ha tungu, ɗo so ari mbiyama ha tungu. Ayi o toɓɓani ha tungu, o toɓɓi wona ha tungu. A faami ɗon? Ni tan wayi ɗo tan so ɗiggi hankadi a waawi oɗo, a waawi o, a waawi o, heddo toɓɓe ɗe wonata cerdol ma hen hankadi. Kono bindol ngol kam ni tan wayata. Toɓɓa less ja tungu, toɓɓa dow ha tungu. A toɓɓani ha tungu, ha cewɗo piccuɗo, ha tungu piccuɗo. A toɓɓi less mbiyata ko ja, mbiya tungu, ja mbiya cewɗo, ja cewɗo piccuɗo, ja tungu piccuɗo. Nden noon wojjanadi tan ko ha haqqille ma wawa firtude seeɗa, on saaha noon jehen jangoyen, jangen. Ayi gasi. Joni mbaɗen dani ɗo ja tungu ko jangete hen ko e hewde andu ko ɗo haaɗi ari ardi. Ɗo noon ko ja tungu wiyete, ɗo wiyete ko ja cewɗo, ɗo ko ja cewɗo kono wonde piccuɗe muɗum mbiya ja cewɗo piccuɗo. Ɗo ko ja tungu, no ga woni no ja tungu ni, o ko ja tungu piccuɗe makko nani. Wadde ko ja cewɗo piccuɗo e ja tungu piccuɗo, ɓeɗo ko picci ɗega piccani. Wadde oɗo e oɗo piccani, oɗo e oɗo picci. Wadde mbiyata ko ja tungu ja cewɗo, ɗo ficcani. Ga noon mbiya ja cewɗo piccuɗo, ja tungu piccuɗo. Ayde ɗo ko ja tungu, ɗo ko ja tungu piccuɗo, ɗo ko ja cewɗo, ɗo ko ja cewɗo piccuɗo. Ni foti. Ɗo ko ni oɗo e oɗo nandi inde. Ja tungu, ja tungu piccuɗo. Ɓeeɗo ɗiɗi kadi nandi inde. Oɗo ko ja cewɗo, o ko ja cewɗo piccuɗo. Gasi. O tan haqqille ma tongata ɗum hankadi a serti e dendagal ja. Joni noon so waɗi dani henne
jaa mawɗo so waɗi ni jaa tokoso. Pulaar jaa mawɗo nani, jaa tokoso nani, hankadi en jangi jaa en certi hen. A faami ɗon de jangde nde saɗani haqqille ma tan tongata sara ma mbasa tongidde mo tongito o yaha waccu ma ɗon. Hankadi mbaɗen daniyen garten jangen hade haqqillaji ɗi goɗɗoyde taw ko janga ko fof so rindi ene weeɓi saɗani an noon cikkane saɗi taw ko famamuyema tan ronkata ɗum famde on saaha ɗum weddoma on saaha nganoya. Joni mbaɗen daniyen ay ɗo tan woni jaa tongu, ɗo ko jaa tongu piccuɗo ari ardi. ɗo noon so adima ko ni wiyete jaa tongu, jaa tongu, jaa tongu. Hakkunde bindol wiyete ko jaa cewɗo, jaa cewɗo, jaa cewɗo, jaa cewɗo. ɗo wiyete ko jaa cewɗo mbadda hen piccuɗo mbiya jaa cewɗo piccuɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa cewɗo piccuɗo. ɗo ko jaa tongu mbadda hen piccuɗo mbiya jaa tongu piccuɗo. ɓamtu jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. ɓamtu jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. ko jangete e jaa e hewde andu ko ni foti. so adima e bindol yo wani jaa tongu. Hakkunde bindol tawa windirɗum dani wona jaa cewɗo. sara bindol tawɗa ɗum yo wani jaa cewɗo piccuɗo. alama wondi hay goto yo wani wiye jaa tongu piccuɗo. ɓamtu jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. ɓamtu jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. gasi joni noon Pulaar one kañum waɗi ni jaa mawɗo, jaa tokoso ari ardi. o tan mbawata certa e majjere jaa Pulaar ni. a serti e majjere jaa Qur'an arab, a serti e majjere jaa mo Pulaar ni. gasi a faami nan ɗon jangen. jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. ɗum woni jaa mawɗo to banggue Pulaar. ɗum woni jaa tokoso banggue Pulaar. nani hankadi a andi ko jangete e jaa e hewde ko ɗo tan haaɗi. ɗo tan tuskotoɗa mbawa ɗo certa hankadi e majjere ko wiyete jaa fof. ɗo so ɗiggi a serti e jaa dow ha less. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. a hoolaki hoorema
ƴeewa baawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma ha jiita lawol. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, kadi yo Allah won gondiɗo. Wañito janga ɗigga ha saggi ƴeewa bawɗo sarama walluma a dañani. Noddu en 00 221 77 906 14 81 yaya mbiɗa li on saaha saggitma jokken golle nani. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen.